Assalamu aleykum, banndiraaɓe, jeyɗaaɓe, jiiɗaaɓe, ɓiɓɓe yumɓe, rennduɓe faandaare. On calminaama, on manaama, on mantaama, on mbismaama e nder émission mon Piindi Ganndal. Sikki alaa, hono mbinoɗen ni tan, salaade ari ɓuri fettude ari. Hannde eɗen puɗɗoro e bismillahi rahmani rahim, e innde Geno. Eɗen mbismo hannde ngenndiyankooɓe mawɓe wonɓe e système éducatif o, ene mbinoɗen ni, Mamadou Sam, ngannduɗaa woni ko ministère de l'Éducation nationale, omo waɗa ɗoon liggey moolanaaɗo Allah mawɗo, mawɗo, mawɗo. En njogii hannde aussi professeur men, hannde ene wiyee monsieur Dia, kanko ne ko ngenndiyankooɗo mawɗo. O woni noon koye privé o, omo waɗa ɗoon un travail remarquable. Donc, mon proviseur, min mbiyatmi ni, calmina yimɓe tawi. Jaaraama no feewi, Abda Diop, a salminaama, a juuraama, a weltanaama no feewi. Emin calmina kadi ardiiɓe télévision Piindi TV. Min mbiya ɓe, min njii golle maɓɓe ɗe ɓe mbaɗata e bannge ko faati e jaŋde, mais surtout ko faati e leñol Pulaar. Ɗum noon, on mbeltanaama no feewi, onon équipe wonɓe ɗo ɓe fof, on calminaama, on njuuraama, onon hettotooɓe ɓe e yeeɓooɓe ɓe kadi, on calminaama, on njuuraama, on ñaaganaama moƴƴere. Annen a ñaaganaama moƴƴere, Allah jaaraama, a jaaraama. O woni Mamadou Sam, o woni ko ministère de l'Éducation nationale. Monsieur Dia. Assalamu aleykum. Abdou Diop, mi salminiima. Mon proviseur, mi salminiima, mi juuriima. Min calminii denndaangal wiyooɓe mbiimaami, mi salminii haalpulareeɓe fof, to ngonno, ene ngoni ɗoon. Min ñaaganii mon Allah moƴƴere, nde Allah waɗan toon jam e cellal e kisal. Min calminii mawɗo galle o, min calminii galle o fof. Bisimilla, Allah jaaraama, a jaaraama. Monsieur Dia, Allah jaaraama, a jaaraama. Annen e golle ma njiyaama e système éducatif o. Donc, puɗɗortoɗen tan koye doyen men, Mamadou Sam. Avant même eɗen naata e programme o, e sujet proprement dit o, a rewino lycée El Hadj Ibrahima Diop mo Yemmbol. Won ko mbaɗɗa ɗoon, ɗum waɗi min mbeɗa innirma proviseur. Est-ce que eɗen mbaawi ruttaade ɗoon seeɗa tan, hade men naatde e thème men o hannde? A jaaraama no feewi, Abdou. Eeyi, mi woniino gardiiɗo lycée El Hadj Ibrahima Diop mo Yemmbol, maanaam proviseur lycée o. Kono mboɗo yiɗi tan siftinde, haade am yettaade toon. Mi woniino proviseur lycée Nabbaaji Siwol. Toon ngadoriimi. Après, ngummiimi toon, njaami lycée Thilogne. Ngonmi toon proviseur. To Nabbaaji woni toon duuɓi 2. Thilogne kadi mi woni toon proviseur duuɓi 2. Nde puɗɗiimi arde lycée El Hadj Ibrahima Diop, ngarmi, ngonmi toon proviseur. Toon kadi, ko ɓuri welde kam heen ko toon mawnumi. Parce que Yemmbol, toon galle amen woni, toon njanngumi. Donc, école élémentaire, collège, lycée, fof ko Yemmbol njanngumi ɗum. Allah waɗi kadi haa yehi aduna ene yaha, ene yaha haa ngonmi ɗoon proviseur. Nde ngarmi noon, tawmi ko lycée o quand même, eɓe njanngina, eɓe njanngina, eɓe njanngina kam, parce que ɓe njoginoo résultat ji moƴƴi. Nde ngarmi noon, min ne aussi woodi ko ɓeydumi heen. Surtout noon e bannge nokku o, mbaadi nokku o, tawnoomi toon ko kantinaaji ene taari ɗum, ene yooɗaani no feewi dal, affaire salteeji en, kantinaaji en, gulaali en. Ɗum kam, Allah waɗi mbaddumi heen tan haa ɗum iwi. Ɗum iwi kadi nder lycée o kadi, mbaɗmi heen leɗɗe. Parce que min aussi to njaami fof mi waɗat, mi lorat leɗɗe, mbaɗmi heen leɗɗe. Aɗa anndi laaɓal ngal kadi sukaaɓe ɓe kaaldumi e mumen, ɓe nanani kam. Hankadi min ngommani laaɓal lycée o, haa woni lycée laaɓɗo cer, a yiya hay kayit gooto a yiyata toon. Mbaɗmi heen des caméras de surveillance, mbaɗmi heen kadi ɗuma, fontaine d'eau fraîche, mo ngannduɗaa sukaaɓe ɓe hankadi natti soodde ndiyam mbuusuuji. Mbaɗi ɗoon to fontaine mo ngannduɗaa ene waɗa 1000 litres ndiyam ɓuuɓɗam. Kadi ngal laaɓɗam, ngannduɗaa sukaaɓe ɓe ɗum njaratno. Ɗum fof dal waɗaama toon. E kadi bannge jaŋde nde kadi, Allah walli en kadi, dañɗen résultat ji moƴƴi, sabu lycée o yehiino haa woni emin nginnire lycée d'excellence. E résultat ji moƴƴi ɗi min dañatno. E Covid 19 heen même, ɗoon min ɓuri dañde résultat ji, sabu nde Covid o waɗi, nde école aji ɗi ngudda, mais min continue jannginde, kono wonaa e arde e école he, kono ko enseignement à distance. Mboɗo waawi wiyde ko minen ngadii waɗde enseignement à distance. Parce que nde ɗum waɗi nde, Covid o waɗi nde, nde président waɗi décret wi école aji ɗi yo ngudde pour faabaade sukaaɓe ɓe, minen min mbaɗi utiliser logiciel gooto ene wiyee Google Classroom. Min pewi, min mbaɗi heen formé koye amen. Min mbatti jannginde sukaaɓe ɓe ngona galleeji mumen, prof aji ɗi ene janngina ɗumen. Noon min nguuri haa Covid o gasi. Finalement, nde examen waɗi, min dañi presque 88% de taux de réussite au bac. Ah, c'est très bien. Eyyi, ɗum kadi ko ngannduɗaa min mbaɗi ɗum lycée Yembal. Mboɗo jaara noon jannginooɓe, professeur uji lycée ɗi, sabu ko kamɓe liggodiimi e équipe administration o, ɓen fof nanngi heen. E parents d'élèves uji ɗi, mi siftora ɗo madame Kinna Kandji, kañum woni président APE mo lycée de Yembal, debbo dariiɗo, vraiment ballunooɗo kam kadi e bannge parents d'élèves uji ɗi, haa min dañi résultat ji ɗin ɗon. Machallah, machallah, puisque wiyetenoo tan ko lycée Limamoulaye, Limamoulaye, mais mi yii nde ngarɗaa ɗon nde natti wiyeede lycée Limamoulaye. Bien vrai que a rewi lycée Limamoulaye ni, vous avez marqué votre empreinte là-bas, mais nde ngarɗaa lycée El Hadj Ibrahima Diop aussi, aan watti ɗum une lycée d'excellence. Ko noon. Est-ce que wonaa ɗum ɗon waɗi aussi laamu sohlu ma, ittu ma ɗon, wi wonaa ɗo woni place ma, naw ma ministère de l'Éducation nationale aussi? Eyyi, ɗum mboɗo waawi wiide ɗum ene jeyaa heen, sabu nde ngonmi toon nde, Allah waɗi ngaddanaami toon élève gooto, ko gumɗo. O dañi BFEM makko. Ah bon? Kono o ronki dañde to nawa, sabu no wayni. Sehilaaɓe makko étudiant ji, ɓen ne ko wumɓe, ngaddi mo to am, mbi dal njiɗnoo mi walla mo, o waawa janngude, so wonaa ɗum dal jaŋde makko bonat. Min mbi ɓaadi alaa feere, yo min ƴettu mo tan. Allah waɗi noon min ƴetti mo, kamɓe e étudiant ji ɓe mballi min kadi e holno min mbaɗata mo encadré, haa Allah waɗi vraiment jaŋde nde rewi laawol, o dañi bac makko d'office. On gumɗo dañi bac? Eyi, o dañi bac. Min dañi, o dañi ɗum ko lycée ma? Lycée, eyi, lycée. Kanko e les jumelles là, jumelles 13 ans, kamɓe dañdi bac même hitaande. Allah waɗi kadi min dañi kadi candidat ji dañɓe concours général. Ɗum fof fuɗɗi ko ɗon. Koye première fois nde ngarmi toon nde, min puɗɗi dañde candidat ji, ngannduɗaa mbaɗi réussir concours général. Mboɗo siftora ɗo élève am mo ngannduɗaa, ndeysaan, baawɗo janngude no feewi, El Hadj Malick Guèye. El Hadj Malick Guèye, kañum adii wonde lauréat amen concours général, e rewi heen woɗɓe, woɗɓe, woɗɓe. Ɗum fof noon addi ɗum ko vraiment ko darnde nde min ndarino e hollude banlieue. Anndi banlieue to njiyata ɗo, souvent yimɓe cikkata banlieue ko bandit ji tan ngoni toon. A nani, ko SASC ɓe ngoni, alors que banlieue ko enen ngoni toon, minen ko toon min mawni. Hannde so min ngoni ko min ngoni ko, koye nder banlieue rokki ɗum min ɗum. Donc aɗa waawi wonde e banlieue, tawa aɗa jogii fulla e fayida, tawa aɗa jannga. Minen fof toon min njanngi. Donc lycée excellence wonaa lycée tan école aji, lycée quartier ji patron eɓe. A faami? Bon, enen en ngalaa moyen ji, kono haqqille o ko gootum. Haqqille joom ɓii galo e haqqille ɓii miskin o ko haqqille tan. So joomum janngi tan, dañat. Jaŋde alaa paltoor, alaa oɗo ko ɓii galo, alaa oɗo ko ɓii miskino. Kala jannguɗo dañat. Preuve mo ɓurmi hollirde heen woni président de la République. Wonaa janngoyaani France, janngoyaani Europe, janngoyaani Amérique, ko ɗo janngi haa woni président de la République. To ko jibinaa koye zone rurale. Ko toon mawni haa woni ko woni ko. Comme no enen ni. Ɗum noon, eɗen mbaawi wiyde hannde banlieue ko nokku mo ngannduɗaa ene waɗi harallaaɓe. So a ƴeewi même e bannge artiste, les plus grands artistes, so a ƴeewi, ngummi koye banlieue. Ko goonga, ene. So a ƴeewi Fat Lawɓe en, a nani? So a ƴeewi Pakoti en, yo Allah yurmo ɗum, yaafo ɗum. A nani? E woɗɓe, e woɗɓe, so a ƴeewi, e même bannge sport, so a ƴeewi banlieue o, toujours ko toon ɓe keewi ummaade. Noon, pour hollude tan ko mbaadi waɗde, waɗata noon nde e banlieue o, to wiyeede ko bandiiji koɗi toon. Won, mbiɗa jaara heen sehilam gooto, Mamadou Ba, o ɓooyi wiyde banlieue ko bon lieu. Bon lieu. Ko bon lieu. Ko bon lieu fotnoo wiyeede. Wallay o haali goonga. Parce que fof ko ɗum fof, parce que wonɓe toon ɓe, ko enen. So joomum so nehaama needi moƴƴiri tan, a nani, waɗaama e haqqille mum, yo janngu, yo ƴeew hoore mum, a nani, yo fasno hoore mum, tan yahat. Ɗum ko ɗum, on éducation noon, on keɓɗen. Parce que ɗum koye jinnaaɓe ɓe. Jinnaaɓe, c'est vrai, ngummi ko Fuuta, doole ngalaano, kono ene njoginoo, ngannduɗaa, ene pasnoo koye mum haa ngannduɗaa, mbaɗi ɗum e ɓiɓɓe mumen, e bannge needi. Goonga. Ɗum woni hannde, woni enen jooɗiiɓe ɗo ɓe. Goonga. Eyi, ko ɗum ɗon tan njiɗnoomi ɓeydude heen. E jooni, mbaɗɗa réussir, machallah, lycée de Yeumbeul. Ƴettuɗa mo ngannduɗaa yiyata, mbaɗa ɗum formé, haa dañi bac. Ene jeyaa ko saabi njaaɗa ministère de l'Éducation nationale, totteɗa on programme. Éducation inclusive. Won nanooɓe inclusive, ngannda holko woni éducation inclusive, ngannduno tan ko des écoles classiques. Est-ce que eɗen mbaawi heen ruttaade seeɗa seeɗa? Holko woni éducation inclusive o ɗon? Eyyi, éducation inclusive, sa firi ɗum e pulaar, ene waɗi jaŋde ngannduɗaa alaa paltoor. Suka mo ngannduɗaa terɗe mum timmaani, e suka mo terɗe mum timmi, ɓeen fof ene poti janngude. Sabu hannde enen cikkaten ko mo ngannduɗaa terɗe mum timmaani, sa ƴetti yeru mo ngannduɗaa yiyata, malla mo ngannduɗaa nanata, malla mo ngannduɗaa haqqille mum ene usti, malla mo ngannduɗaa koyɗe mum, ɗuminani waawa yaade, malla juuɗe mum. Ɓeen cikkaten ɓeen mbaawi tan ko poti tan ko mofteede to galle to, malla ene nawe e mbeddaaji ene njelo. Alors que ɓeen no ɓeya sukaaɓe ɓeya ɓe terɗe mumen timmi ni, mbaawi janngirde ni, ene mbaawi janngirde noon, sabu ene njogii haqqillaaji. Donc, projet o mo ministre o totti kam o, darani ko ƴeewde hol feere sukaaɓe ɓeen ɗoon ɓe ngannduɗaa terɗe mumen timmaani, par exemple ko wumɓe, malla ko faaɗuɓe, malla ko haqqillaaji mumen ene ngusti seeɗa, malla ɓe ngannduɗaa terɗe mumen timmaani, holno mballirtee haa mbaawa janngude e école aji men he, taw wonaa ene ƴeewe ne école aji goɗɗi ene mbaɗe bannge. Alaa, pour ene mbaawa janngidde e sukaaɓe ɓe terɗe mumen timmi ɓe. Sabu sen ƴeewi ɓeen sukaaɓe galle to, ɓe nguurdata koye men, ɓe nguurdata koye sukaaɓe woɗɓe. So ɓe pija, ko kamɓe pijjata. Jooni noon, pourquoi so école, so tawi poti naatde école, ɓeen mbiya naata? Ko ɓe naatata. Ɗum welaani wona. Jooni noon, projet o ummanii ko ɓeen ɗoon sukaaɓe ɓe, kañum en ne mballe haa mbaawa janngude e école aji men ɗi, école aji men gaadanteeji ɗi, njanngida e sukaaɓe woɗɓe ɓe, mbele ɓe mbaawa janngude holno ɓe nguurdi. Sabu kamɓe janngo, kamɓe ngonata, kamɓe ngondata. Gila e école aji noon, poɗɗen hollude kamɓe fof ko ɓe gootum. Ɓe ponde. Ɗum noon, min puɗɗorii koye haalande yimɓe ɓe. Min kaalde ko wiyeteeɓe bajjenu gox en ɓe, malla association ɓe ngannduɗaa ko personnes handicapées. Ɓeen fof, e kadi hilifaaɓe diine ɓe, malla chef de quartier ji ɗi. E ɓeen min kaalde e mumen, min mbaɗi des plans d'action, maanaam min ƴeewi dal hol feere nde min mbaɗata haa kamɓe ɓeen, ɓe njahana min e galleeji he, ɓe njahana min e leeɗe ɗe, ɓe njahana min e gure ɗe, mbele ɓe kaalna yimɓe ɓe, so a dañi ɓiɗɗo mo ngannduɗaa terɗe mum timmaani, no wayi waade fof, ene waawi janngude école. Ene waawi janngude école. Eyyi, ɗum ko sensibilisation o. Ɗum kam min mbaɗi ɗum gila 2021, projet, parce que projet o fuɗɗi ko 2021. Mi siftina kadi projet o ko projet ministère de l'Éducation nationale, mais e ballal coopération italienne. Ko ɓeen mballi min haa moyen ji ɗi daña, mbele min mbaawi waɗde ɗum. Kadi min payi kadi e formation jannginooɓe ɓe, sabu jannginooɓe ɓe jannginaaka holno gumɗo janngirta. Jannginaaka holno paaɗuɗo janngirta. Jannginaaka holmo haqqille mum usti seeɗa no jannginirte. Jooni noon ɓeen min pormi ɗumen à travers ce qu'on appelle les centres régionaux de formation, woni les CRFPE, e FASTEF, faculté de sciences de l'éducation. Ɓeen fof min, ɓeen woni formooɓe jannginooɓe ɓe, ko ɓeen min ngadori. Min woni ɗe balɗe ko njiyaton CRFPE mo Dakar, to heen min ngoni, emin njanngina ɓe, kamɓe, wa noon kamɓe toon jannginooɓe formete, emin njanngina ɓe holno ɓeen sukaaɓe njannginirte. Kamɓe ne, so ɓe njehii haa ɓe nganndi, ɓe ndañi ganndal ngal, ɓe njanngina kamɓe ne jannginooɓe e nder école aji ɓe, holno sukaaɓe ɓeen njannginirte. Ko on, koye on programme min ngoni. Min ngadori ko Kaolack, Kaffrine, Kolda e Sédhiou, min ngayniri Dakar. Donc Dakar si parii, si école udditii tan, ɓe jannginooɓe ɓe, kañum en ne gonɓe e école aji ɓe, ɓeen ne kañum en formete holno ɓeen sukaaɓe njannginirte. Eyyi, ko on programme min ngoni. E inchallah min njiɗi ko si école udditi, école udditi, kala jogiiɗo ɓiɗɗo baaɗo noon, mo ngannduɗaa yiyata, malla mo ngannduɗaa ɓiɗɗo o koko faaɗi, malla haqqille mum ene usti seeɗa, ene mbaawi yahde inspection d'académie mo Dakar, mo Rufisque, mo Pikine Guédiawaye, tawi ko Dakar ga, tawi ko région ngaji e Kaolack, inspection d'académie mo Kaolack, inspection d'académie mo Kaffrine, inspection d'académie mo Kolda, inspection d'académie mo Sédhiou. So ɓe njehii, maɓe kaalne hol école aji ɓeen sukaaɓe mbaawi naweede pour mbaawa janngude. Sabu pour le moment, min mbaawaa nawrude école aji ɗi fof, kono au moins ɗum fof, région fof ene waɗa école aji ɗi min cuɓa, parce que école aji ɗi ko 69 école. 43 ɗe ko collège, non, 23 ɗe ko collège, 46 ɗe, ɗum ko école élémentaire. École élémentaire. Eyyi, donc, ɗum fof, IE fof, ɓe mbaɗi toon école aji ɗiɗi, élémentaire e collège gooto. Ɗum noon, sukaaɓe hannde, Kala jogiiɗo ɓiɗɗo baaɗo noon, to wii yo mofto, ene mofta ɗum e to nder galle to, malla ene hersa yaltinde ɗum. Alaa, ɓeen sukaaɓe ko sukaaɓe, ene njogii droit ji, ene poti janngude. Ɗum noon laamu ngu faami, wii hankadi ɓeen ne darani hankadi politique mo ngannduɗaa sukaaɓe ɓe ngannduɗaa ko mbiyeten handicapé ɓe, malla sukaaɓe ɓe terɗe mumen timmaani ɓe, ɓeen ne yo ndokke chance njannga e nder école aji men he, tawa mbaɗetaake e centre uji ɗi ngannduɗaa ko kañumen toon tan ngonata toon. Alaa, yo ɓe mbadde e sukaaɓe woɗɓe, sabu ko ɓe gootum. Sabu so galleeji to kamɓe ngondi, kamɓe nguurdata, école to kadi eɓe poti wuurdude. Ko ɗum woni projet éducation inclusive. Donc, banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Ayawo Pindi TV, on nani ko proviseur wi jooni jooni ko. Donc, kala e mon jogiiɗo ɓinngel ngel ngannduɗaa terɗe ɗe ene manki, terɗe ɗe timmaani, donc ene foti waawde naatde e école. Ɗe école uji classique ɗiɗo. Wonaa tan ɓe ƴettee tan ɓe njoñee bannge, ɓe mbiya eɓe njanngine. Donc, kamɓe ko ɓe yimɓe, ko ɓe potɓe janngude, ko ɓe, eɓe njogii droit à l'éducation. Donc, aussi eɓe poti janngude haa ɓe mawna, haa ɓe ngona hellifaaɓe, haa ɓe pirta e nder leydi ndi. Donc, sen ngoppi proviseur fofto seeɗa, naaten e monsieur Dia. Monsieur Dia, c'est un grand pédagogue. Kanko o woni koye privé o. Te monsieur Dia, kala mbiɗo éducation au Sénégal, ma wi public, mais ma wi aussi privé. Mais privé ɗi ene heewi caɗeele. Parfois mbeɗe nana certains parents d'élèves ene kaala, mbiya sahaaji ɓe mbaɗat inscrire, ɓe njoɓa mois de juillet, taw ɓinngel maɓɓe janngata juillet. Won ɓe ngannduɗaa koye élémentaire o, heewaani ko ɓe janngata juillet. Secondaire o won janngooɓe haa juillet. Donc onon aussi parfois oɗon daña caɗeele, puisque so école uddi on njoɓetaake, te kon père de famille ji, oɗon njogii ɓiɓɓe, hay ɓiɓɓe mon ni nan e privé ji ɗi, won nan e public ji ɗi, donc oɗon poti ɓe soodande matériel, oɗon poti jogaade ration ji mon, oɗon poti jogaade yoɓde loyer ji mon. Donc holno nguurirton ɗum ɗon onon? Allah jaaraama, a jaaraama Abdou Diop, mi salminiima kadi konngol. Ko kaalaɗo heen ko, ko huunde nde ngannduɗaa yimɓe fof njii ɗum. Wonde privé, ko mbiyami ko tan, privé huunde muusde. E caɗeele keewɗe nana e nder privé. Surtout, min kam kaalmi ko côté professeur. E nder côté professeur o, wonde jannginoowo e nder privé he, aɗa dañi heen caɗeele ɗe ngannduɗaa ko aan tan e Allah nganndi ɗee ɗoo caɗeele holto no njaaɗi. Donc, sikki alaa, wonno ko heen ngonɗaa, donc a muñat haa nannga heen, peut-être Allah udditan ma dammugal gonngol. Mi rutto e question pour wiide mois de juillet. Waajiɓe eɗe njoɓa, walla parents d'élèves uji eɗe njoɓa mois de juillet, mais élève aji maɓɓe janngata mois de juillet. Bon, pratiquement, ɗum ko partout, toutes les écoles privées. Minen koye amen min keɓata salaire mois de juillet. Te pourtant, emin njanngina haa mois de juillet. Pourtant, élève uji mon no njoɓa mois de juillet. Effectivement. Eɓe njoɓa mois de juillet, minen emin njanngina haa juillet, minen min keɓata salaire. Des fois sax, y a des professeurs ɓe keɓaani sax hay mois de juin. Exemple. Ɓe keɓata mois de juin. Holko tagi ɗum noon? Wiyee mois de juin o, ɓe keɓoya ɗum ko octobre. Te pourtant, élève aji ɗi njoɓi, te pourtant a janngini mois o haa gasi. Te ne keɓoya ɗum. Donc, ɗum noon fof ko ɗeɗon caɗeele fof, min pour min o, solution, il faudrait que privé ji daña syndicat uji. So ɓe daña waawɓe daranaade ɓe pour haɓanaade ɓe ɗeɗon caɗeele. So tawii ɓe ngalaa kaɓantooɗo ɓe ɗeɗon caɗeele, ko heen tan ɓe ngonata. Goonga. Min so mi acci oɗo école privé tan, a yiyat goɗɗo hono am, o ara o nannga oɗon ɗum ɗo. C'est que minen ɗiɗo, mataw min njiidaani. Est-ce que aussi c'est pas parce que on ndentaani onon fof? Effectivement, ko ɗum mbiyami, en ngalaa haɓantooɓe. So min dañno haɓantooɓe deggi deggi tan, eɓe mbaawi daraade, eɓe kaɓanoo privé o fof, eɓe kaɓanoo professeur uji fof. Maanaam, ma wood ko directeur uji école ɗi mbaɗaani. C'est que so a ƴeewi école privé, moni fof liggontoo ko hoore mum. École privé, directeur o fof o liggontoo ko hoore makko. So tawii omo liggonoo hoore makko, o ƴeewat ko enseignant ji mo ngannduɗaa, ɗiɗo enseignant ji ene njaɓa ko mbimi ko. Parce que so mi ari mi wi oɗo école yoɓata par exemple heure 1500. So mi wi min monsieur Dia mi ƴaɓtata heure 1500, a yiyat professeur goɗɗo ara ƴetta heure 1500. Au lieu ko o wiyen non, non, o wiyata alaa, ƴettat 1500 o, o nannga ɗum. Donc ɗiɗon caɗeelaaji, ɗiɗon caɗeele fof emin njiya ɗum, emin mbaɗa ɗum rencontré au niveau de l'école privée. Mais est-ce que aussi, parfois won professeur uji ɗi ngannduɗaa ɓe njogaaki autorisation d'enseigner? Donc won jogiiɓe noon, mais won ɓe ngannduɗaa ɓe njogaaki. Donc won directeur d'école uji ɗi ngannduɗaa ɓe ngara tan ɓe ƴetta ɓeen. Hay directeur d'école uji aussi, parfois je vois des directeurs d'école ɓe ngannduɗaa école maɓɓe waɗaaka reconnaître. Heewaani école uji mbaɗaaɗi reconnaître. Ɗon aussi ene adda caɗeele kadi. Parfois ni njiya école oɗo fota waɗde présenter des élèves à l'examen, ƴetta ɗum nana ɗum e école goɗɗo. Ɗum ɗo fof mbeɗa yiya ɗum. Est-ce que ɗum ɗo fof jeyaaka e caɗeele ɗe aussi? Mboɗo ɗon kam, mbimi ko état o, ɗon o foti waɗde ɗon appui no feewi. Wonde école, so tawi a wi aɗa janngina élève aji haa classe de terminale, a alaa reconnaissance, walla a alaa autorisation, aɗa ƴetta élève aji ɗi ɗon, aɗa waɗa ɗumen e école goɗɗo pour ɓe njaha mbaɗoya bac, ɗum ɗon ko rôle état. Non, état waawa to woni fof waɗa contrôlé école uji ɗi. Non, non, e poti waɗde, non, wonaa cours uji. Non, école aji, état wona alaa prérogative, omo jogii prérogative o ni, mais état aussi waawa to woni fof yurno holto école woni, holto école wonaani, so taw ko privé. Waawi tan waɗde ko contrôle école uji ɗi ngannduɗaa, elles sont reconnues même par l'inspection. Ay, so mi wii état, mi haalaani gouvernement Sénégal. Non, non, so mi wii état o, mbimi ko enen Sénégal naaɓe. Très bien, ok. Wonaa état en tant que gouvernement. Non, non, état en tant que enen Sénégalais fof. Parce que état, gouvernement Sénégal, o waɗi inspection d'académie, par exemple. Inspection d'académie o ɗon, ko kañum ƴeewata yimɓe responsable e wonde, par exemple, so mi wii zone Yeumbeul, par exemple, ene waɗi école aji privé ɗi ngalaa reconnaissance. Ɓe ƴetta responsable uji ɗi ɗon, ɓe ndaara, est-ce que ɓe njogii e nder année scolaire o, ɓe mbaɗa ɓe envoyé, ɓe ndaara, est-ce que ɓe njogii autorisation, est-ce que ɓe njogii reconnaissance, est-ce que école o c'est propre, est-ce qu'il y a de l'hygiène, est-ce qu'il y a. Donc, il y a beaucoup de questions ko ɓe mbaawa waɗde posé, après maɓe keɓ réponse. Ko ɗum mbimi état. État o enen. Eyi, c'est vrai. D'ailleurs, même, d'ailleurs, il y a une association des parents d'élèves. Kamɓe aussi, cette association est très bien placée pour ɓe ƴeewa ɗum ɗon kamɓe ne. Wonaa école aji fof njogii parents d'élèves uji de. Y a pas. Bon, wonaa école aji fof njogii association des parents d'élèves. Ene woodi école aji a yiyata heen parents d'élèves. Haa école udda. Haa école udda a yiyata parent d'élève waɗa assisté sax. Walla sax ara wiya min ɓiyam o walla janngaani walla min ɓiyam o moyen mo dañi. A dañata ɗum. Kamɓe ɓe ƴetta ɓinngel ma tan ɓe nawa privé tan. Hay so ɓe njoɓa fin du mois, ɓe ƴetta xaalis ɓe totta ɗum ɓiyiɓe. C'est ce qui n'est pas normal d'ailleurs. Puisque aan parent d'élève o, aan jiknaaɗo aɗa foti arde ƴeewa ɓinngel ma holno woniri école. Effectivement, ngara njoɓa, njiya école o no woniri ni, njiya professeur uji, njiya directeur o, o haalan ma holko woni, holko ɓinngel ma ngel waɗata e école he, holko ɓinngel ma ngel, est-ce que ne jannga walla janngata? Mais aan a wonɗa. Donc, min parent d'élève uji, bon, mi haalani maɓɓe. Eyyi, mais onon caɗeele ɗe, holno nguurdoton? D'accord, neɗɗo fof ko Allah jogii ɗum. Mais hannde so école uddii, juillet haa octobre, holto ƴettoton des revenus kadi? Très bien. Ene muusi trop. Ene muusi de trop. Seulement que neɗɗo moom, so tawii aɗa liggoo e 9 mois, heen sahaaji aɗa jogii ko mbaɗta épargne, ko moftata seeɗa quoi. Parce que ɗum noon, bon, mboɗo sikki tan wonaa hay école, ɗum ɗum ko neɗɗo fof. Hay sinno aɗa liggoo journée 500, a ƴetta 250 mbaɗa mofta. Mbaɗa à côté pour les 250, mbaɗira ɗum liggey ɗum ma. Donc, banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Ayaw Pindi TV, on nani no monsieur Dia haalir ɗum ni. Donc, kala mo ngannduɗaa ene sohli renforcement en terminale, soit troisième, walla CM2, walla CI première étape. Donc, so ari ɗo, waɗi inscrit, inchallah, e Pindi TV, ma yiilo des enseignants, waɗa ɓe formé des cours de soir, CI, walla CM2, walla troisième, walla terminale. Kala dañɗo heen caɗeele tan e ɗin e matière uji, e classe uji ɗi ɗon, inchallah, so ari ɗo, waɗi inscrit, ma dañ professeur uji, des maîtres aussi, walluɓe ɓe heen, inchallah, mballondiren haa dañen une école meilleure. Donc, proviseur, duttoɗen seeɗa e yeewtere nde, puisque vraiment projet mon o ene waɗi fayida. Mais min won ko kulatmi heen seeɗa. Hannde so waɗi des constructions à hauteur, won Dakar surtout no waɗi école uji ɗi ngannduɗaa ko étage. Hannde mo ngannduɗaa koyɗe mum timmaani, terɗe mum ene manki. So jogori ƴeeŋde dow ene waɗa cours. Ɗum ɗon ene ɗewi haamnaade. Kadi ko ɓeyde men woni parfois cukalel ngel, surtout élémentaire. Cukalel so naati école, sahaaji hulat seeɗa. Mo terɗe mum timmaani o récréation, moykino jooɗo bannge. Tawa ɓeya nana mbaɗa football. Est-ce que kanko omo dañi possibilité yaade o waɗde e maɓɓe football? Oya aussi janngoowo to ngannduɗaa ko construction à hauteur o, est-ce que on mbaɗi prévoir ɗum ɗon fof? Eyi, a jaaraama no feewi, mi weltanimaama no feewi e ɗe naamnde, Abda. Eyi, aɗa anndi mi haalniima ɗo jooni, mbimi min mbaɗi formation jannginooɓe. Jannginooɓe noon, so min mbii formation, ene jeyaa heen ardiiɓe école ɓe. Woni directeur uji ɗi, woni principaux ji ɗi, woni proviseur uji ɗi. Ɓeen, kañum en njogii ko mbiyata organisation matériel mo mbiyata ɗo o. Ɗum watta caɗeele, sabu Tawi élève o, o woni koye classe mo ngannduɗaa woni ko dow. Pour yimɓe, directeur o ene anndi omo jogii caɗeele pour ŋabbude, o jippinat classe o. Classe o wonata ko les. Kadi ko kaalɗaa ɗo ko, noddi kadi ko wiyetee accès ko, holno école, suka o naatirta école o. Sabu école o, so a ƴeewi no mahira ni, école aji men ɗi fof mahira tan ko pour jogiiɗo terɗe mum timmuɗe. Mahiraaka pour mo ngannduɗaa ene jogii problème koyɗe. Donc, école aussi, il faut mbaadi ndi fewnite seeɗa. So jooni, par exemple, tawi ko mo ngannduɗaa élève mo ngannduɗaa jogii ko pousse-pousse, il faut waɗane alleeji pour ngannduɗaa perron ji tan waɗe haa yaha, haa yetto damal classe o. Malla perron kadi waɗe haa yetto damal taarode nde. Ɗum ɗon fof il faut waɗe heen, waɗe aménagé. Ɗum ɗon noon, école o e APO ene mbaawi ndentude pewna ɗum. Malla mairie o ƴeewe yo no walliri école o, mbele wonde so ɗum alaa fere no feewi. Ko taarode nde kadi, ɓaadi ko pousse-pousse, il faut damal ngal yaajne, mbele pousse-pousse o fof waawa naatde. Parce que jogii jahoowo taarode, ene jogii pousse-pousse, il faut pousse-pousse o naata. E so naati kadi, taarode nde, il faut waɗe chaise anglaise, parce que o waawa jooɗaade les. Il faut donc waɗne taarode nde waɗne chaise anglaise. Il faut kadi waɗe kadi to ngannduɗaa o waawi nangtaade heen pour o waawa jooɗaade. A nani, ɗum ɗon fof ko aménagement interne e formation, emin kaalna ardiiɓe école aji ɗi holno pewnirta ɗum ɗon. Mi siftina kadi laamu ngu e ballal coopération italienne mahi 50 école ɗi ngannduɗaa ɗum ɗon fof koko waɗa respecté. Enen woni dans les régions de Kolda, Sédhiou, Kolda e Kaffrine. Peut-être Dakar ma aroy. Kadi les régions ji goɗɗi ɗi kadi, à partir de 2024, woni projet goto ene wiyee Faire l'école plus. Ɓen ɗin région ji aussi projet o ma yaha toon. Pour Sénégal fof waɗa école aji ɗum ngannduɗaa jonɗi, ɗi ngannduɗaa sukaaɓe ɓe terɗe mumen timmaani ɓe ene mbaawi janngude taw moftataake e nder galleeji. E ɗum ɗon fof ko ngannduɗaa laamu ngu ene darani ɗum hannde karpat, sabu hannde emina ƴeewa fewnude, gasnude deftere wootere ene wiyee document de politique inclusive, mo ngannduɗaa hankadi nden deftere ko heen yimɓe tuumnotoo pour rokkude droit ji sukaaɓe ɓe terɗe mumen timmaani ɓe mbaawa janngude école aji men he. Tawa mbattaake école, mbattaake bannge école aji bannge, kono ene nguurda e sukaaɓe woɗɓe ɓe. Eyyi, ko mbiɗa noon affaire kulol sukaaɓe o. Minen, woni ko min kaalnoomi naane ko, min mbaɗi sensibilisation. Sensibilisation, min goonga ni, min paari ɗum koye parents d'élèves uji ɗi. Woni kadi hilifaaɓe diine ɓe, malla association parents d'élèves uji ɗi. Mais min paari ɗum kadi koye élève aji ɗi. Sabu école fof, min mbaɗi toon club inclusif. Club mo ngannduɗaa, sukaaɓe ɓe, kañumen koye mumen kaalnete holno poti waɗde haa mbaawa wuurdude e sukaaɓe hono mumen ɓe ngannduɗaa terɗe mumen timmaani. Woni les clubs inclusifs, ɓeen mbaɗa sensibilisation. Donc école o, so élève o naati heen, o tawata déjà sukaaɓe woɗɓe pari pour waɗde mo recevoir. Pour bismoo mo. Pour, voilà, pour bismoo mo, e wuurde e makko, e wallondirde e makko. Ɗum fof min mbaɗi ɗum installé e ɗum e école aji he. Donc, watta caɗeele. Sabu so ari tan, hay kulol fof ngol o dañno, ma iw sabu o tawata ko sukaaɓe ɓe déjà mbaɗaama préparé pour mbaawa So ari tan o naata, o naata, mbaɗa mo intégré. Comme élève mo mbinmaami ɗo jooni o, nde o naati nde rek, sukaaɓe ɓe njaɓɓi mo. Faami? Mballondiri e makko haa o dañi ko o dañi ko. Donc ɗum watta caɗeele. Sport o kadi, aɗa anndi sport, toujours keewnoɗen waɗirde ɗum ko faade mo ngannduɗaa terɗe mum ko timmi. Mais mo terɗe mum timmaani, omo waawi waɗde sport goɗɗo. Par exemple, mo alaa koyɗe, ene waawi waɗde natation. A nani? Mo alaa koyɗe, ene waawi waɗde basket avec fauteuil mum. Donc, eyyi, donc fo sport, ɗumaaji sport o, jaggete waɗe adapté e kanko, no handicap mo no wayni. Ko ɗum sabu école o, kañum foti waɗde adapté e handicap élève o. Kono wona élève o. Eyyi, kay, ko ɗum jiɗno wiide, wona élève o jooni watta adapté. Non, non, ko école o, ko école o. Très bien. Gila e mbaadi mum, gila e formation jannginooɓe ɓe, gila e ɗumaaji ko janngata toon ko fof, gila e sport o, fof koko hankadi koko fewnite. Haa hannde cukalel ngel so naati école o, o maw taw ko kala ko wonno kulol e makko, o tawata ko wonaani. Donc ɗum woni inclusion, woni ngarten e inclusion. Inclusion woni nannude neɗɗo o e nder hoore mum, haa ngannduɗaa o tinata kanko no wayni, ene muusi. Eyyi. Sabu sa ari tan a hollaama aan, ɓaadi terɗe ma timmaani, a fotaani waɗde ɗum ɗo tan, hankadi yimɓe mbaɗiima bannge. Mais sa ari a tawi a yimɓe ƴeewaraani ma ko ngonɗaa ko, handicap ma, mais ƴeewru ma ka neɗɗo comme no yimɓe ni, jogiiɗo droit, Alaa yurmeende, parce que ɗum aussi, so a wii aɗa yurmoo neɗɗo, way kono aɗa usta ɗum ni. Kono a holla ɗum tan ko onon poti. A nani? Ko to waawi wallude mo to, aan ne aɗa waawi wallude mo ga. Ko noon tan, sabu hannde e yiyaama, no mbirmaami ni, élève mo mbiyanmaami, mamin ƴettuno lycée Yembal o. Omo waɗa master makko en sociologie, université Cheikh Anta Diop de Dakar. Te pourtant o yiyata. Donc, sukaaɓe ɓe, eɓe mbaawi janngude. Te Allah ene rokki ɓe haqqillaaji ɗi ngannduɗaa, kamɓe ni ɓuri haqqille ɓe ngannduɗaa ɓe terɗe mumen timmi ɓe. Eɓe ƴoƴi. Sabu so a yii, par exemple, mo ngannduɗaa gite mum gumɗo, yaha daña bac d'office, mo mbiyamaami ko bac d'office o dañi, o yahata hay deuxième tour. Premier tour o dañi bac makko. Alors que ɓe ngannduɗaa ene jogii gite mumen, ene jogii noppi mumen, ene jogii koyɗe mumen, njahaani hay deuxième tour, ɓe no mbaɗi ajourné et tout. Voilà, donc ko affaire o wonaa terɗe, mais ko haqqille. Haqqille. Ko haqqille, eyyi, ko ɗum dal njiɗnomi ɓeydude. Donc, banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Ayaw TV, presque waktu o gasi, puisque ene ɗeɓno fadde seeɗa, mais yeewtere nde ene weli. Monsieur Dia, aan aɗa jeyaa e yiɗɓe tottirde des cours de renforcement, surtout troisième et terminale, en français et en histoire et géographie mbinɗa? Histoire, français, anglais. Histoire, français et anglais. Non, français et anglais. Français et anglais. Donc, aɗa waawi tottirde numéro ma tan. Donc, kala jiɗɗo tan waɗa inscrit. Ɗo aussi ma ar ɗo mbaɗa ɗo des cours, ngannduɗaa eɓe njiya. Inchallah, tottir numéro ma. Mbaynoɗa aussi. A salminaama kadi konngol. Mi salmini denndaangal heɗotooɓe e walla yeeɓooɓe Piindi TV. Donc, kala jiɗɗo waɗde cours de renforcement walla cours à domicile, donc ene waawi noddude mi e oɗo numéro, 77 817 49 60. 77 817 49 60. Donc, mi salmini on no feewi, Abdou Diop, mi weltiima e invitation he. A salmitaama, monsieur Dia. Donc, o tottiri numéro makko, mais o arat ɗo, omo tottira des cours. Donc, mamin njah e nder classe, min njoddo e makko, omo tottira des cours de renforcement. Élève uji baawɗo arde, ara jooɗo e classe, no yeeɓa cours o, ene wadda e makko, ene pose question ji et tout. Mo waawa arde aussi, ene waawi jooɗaade galle mum, ene heɗo cours o haa yiya heen hoore mum. Mo waawa arde, waawa heɗaade aussi, baawɗo jokkondirde e makko, inchallah, ɓe ƴeewa holno ɓe mbaɗiri cours o. Professeur, franchement, yeewtere nde ene ɗeɓi fadde seeɗa. Mbeɗen il faut ngarta ɗo kadi. Puisque holno mbaɗete inséré, so ɓe njanngi haa ɓe ngayni, est-ce que maɓe dañ liggey ni e ni e ni, ɗum fof ma ene poti heen yeewtude, mais ko waktu o faadi. Donc, inchallah, a waɗi min promettre ma artu ɗo, mbeɗa anndi. Inchallah. Eyyi, jooni am, holko mbaynodirtoɗa tan? Mi weltanaade on tan e oɗo émission baɗɗo fayida, sabu leñol malla leydi jogii ɗum ko jaŋde. Hannde kalɗen ko ngalu kadi, mais ko jaŋde. Sabu jaŋde nde kañum waawi jogaade ngalu ngu haa moƴƴa, nafa yimɓe fof. Ɗum noon ko huunde waɗnde fayida no feewi. Emin njetta heen kadi télévision Piindi, radio, TV, Piindi TV wona. Vraiment, emin calmina kadi, emin njetta ardiiɓe ɓe. Wiide tan hankadi, banndiraaɓe ɓe, kala jogiiɗo ɓiɗɗo mo ngannduɗaa terɗe mum timmaani, woni o yiyata, malla o faaɗa, ko paho, malla terɗe makko koyɗe, malla juuɗe timmaani, omo waawi yahde inspection d'académie. Tawi ko Dakar, inspection d'académie mo Dakar, parce que Dakar jogii ko trois inspection d'académie. Inspection d'académie mo Dakar, inspection d'académie mo Rufisque, inspection d'académie mo Pikine Guédiawaye. So o yehi, o wiya ko omo jogii ɓiyiiko, ko terɗe mum timmaani, omo yiɗi naatnude. Ɓeen ma kaalan mo hol école ɓurɗo ɓadaade mo, o yaha o naatna toon école, o naatna toon ɓiyiiko. Kadi, e ɗe balɗe, semaine garoowo ɗo o, mamin nul woni wiyeteeɓe bajjenu gox ɓe e association handicapé ji ɗi, maɓe ngar e galleeji he, eɓe mbaɗa recensé sukaaɓe ɓe ngannduɗaa terɗe mum timmaani. So ɓe ngari, yo ɓe tottu ɓe inɗe maɓɓe, jettooɗe maɓɓe, numéro téléphone jinnaaɓe maɓɓe, mbele ɓeen mbaawa waɗde recensé, so école udditi, naatna école. Eyyi, ɗum kam ɓooyata e oɗo semaine garoowo, inchallah, mamin nel ɓeen njaha e galleeji he. Ɗum noon min njiɗi ko sukaaɓe ɓe njaltine e galleeji he. Sukaaɓe ɓe terɗe mum timmaani ɓe njaltine ɓe e galleeji he, to naweeɓe e mbeddaaji eɓe njelo, naatneeɓe école. Hay joomum tawi duuɓi mum ene ɓurti seeɗa, ɗum alaa he, ɗum ma mbaɗen dérogation, ma inspecteur waɗa ɓe dérogation naata. A nani, so joomum dañi duuɓi 10, haa duuɓi 10 ene waawi naatde. A nani, parce que handicap waɗata, ene waawi waɗen dañde dérogation. Ɗum noon, si ɓeen ngari, totteeɓe toutes les informations, kabaruuji ɗi ɓe cohli fof, woni innde cukalel ngel, duuɓi mum, ɗuma mum, no wayno kadi handicapé mum, o mo dañi o, fof totte, ɓe mbinde, comme ça inspecteur so yehi liste o, ɓeen si école udditi tan naatnete. Eyyi, ɗum noon, ɗum ko on conseil dal njiɗnomi tottude on, voilà. Proviseur, Allah jaaraama, jaaraama. Emin calmina ministère de l'éducation nationale ɓe fof. Inchallah. Donc, ko ɗum tan dañnoɗen, jeeɗaaɓe e jiiɗaaɓe, ɗon on totte ari haa gongol, inchallah.